bismillahi arrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli sadaqa allahu alazim. En mbi alhamdulillahi rabbil alamin ko Allah wela, so Allah welama hunde kon yiɗirni wonirta, so Allah welama jingandema kala no jiɗɗa wonira no tigi jomiraɗo subhanahu wa taala waɗiran tuma. En jetti mo jomum wela welnori ko wela, to welama wela, nde wela kadi ne wela. En jettimo jomum suuɓi suɓri ɗum no suuɓi, suuɓi ɗum o habri ɗum no suuɓi kadi no suuɓi, no ceerno Mamadou Amadou Siri heewi wiide ni. Yettode tago yetti tago, e nde tagɗo tago yetti tago, tagnoɗo tago yettiti tago, on tigol jomiraɗo subhanahu wa taala. O tagri men annore Muhammadin sallllahu taala alayhi wa sallam, gonɗo godal woni sirru godal, hunde kala wuudi e godal ngal annore Muhammadin sallllahu taala alayhi wa sallam. nder ɗin leydi Allah ndi asaman o tiime meɗen, fallilahi alhamdu. musidɗo mon kiɗo moɗon sehli mon Demba Abou Sow, kewɗo arande mon kala e saaha e les samedi, tawi kadi ko émission moɗon mo mbiyeten Faawru Fouta. So wiyama Faawru Fouta noon ina heewi ko mofti nder. eɗen kewi wiide aduna ko ñalawmaji gorle, jontaɗo fof beele aynoya. kala saaha de Demba Abou Sow na adda goto e invité ji, tawi kadi ko yontaɓe leñol ngol gara ɗo e nder la DSTV Diaspora Sénégal TV. kono hande holmo Demba Abou Sow addi, kadi so tawi o haalama ma taw jofnayi windere nde gandimo, kadi ko goto e cinkorɗe leñol, goto kadi e ñantoɓe leñol, goto kadi ubbitoɓe gueɗe jeeyaɓe Allah moƴƴiɓe ko mbaɗatno, ko ñantata noon culture pulagu machallah ina yaaji e nder société o. kono hande hol gonɗo invité Demba Abou Sow, hol gonɗo invité Diaspora Sénégal TV, tawine kadi ko gorko maabo, tawi kadi mbiyen ko maabo suudu paate. on woni Mouhamadoul Hadi Guisse, walla ɓe mbiyamo no Farba Salli yo yurmede Allah wonde makko yom Gurmel Songa Diara. on hande woni ɗo tene jofnayi windere ina namno Gurmel. sa fof ɓe mbiya oɗon hoto Gurmel woni, sa fof ɓe mbiya minen de min mbayri yiide Gurmel hoto heedi, walla ni min wooda namniɓe min beele ɓeɗa jogui numéro Gurmel, min de ɓeɗa yiiɗi jokkodirde Gurmel hoto yiide. ɗum fof ne waɗa. on gorko maabo noon woni maabo suudu paate, tawi ko jontidanoɗo hanki tengelle jaaƴe saɗi gasara bolmaka mamu yontidano e ɓen, yontida e labba tengelle en, nima tengelle en, banira tengelle en, muyalo tengelle en, yontida kadi e koli tengella, goto kadi e jambareji mo ganduɗa inde muɗum majjata yalta ha ila yawmi din. tawine kadi taani ko yontidama e koli tengella, nde koli tengella ummoto Mandeng ina naata futardi men arde e taani ko. ndeka noon kanko firti ko omo tawa hanki omo tawa hande. on gorko maabo suudu paate woni Mouhamadoul Hadi Guisse, gorko kadi mo Bafali. ndeke noon on so tawi innama wiyama Mouhamadoul Hadi Guisse Gurmel Songa Diara, eɗen gandi jofnayi windere ina gandi ɗum. hande ko on woni invité Demba Abou Sow e nder émission moɗo Faawru Fouta Diaspora Sénégal TV. ɗum noon haade hay hunde Mouhamadoul Hadi Guisse gorko mabal fayida maabo suudu paate, Gurmel Songa Diara, bisimilla ma naatira salminago jofnayi windere ina kettima. bisimilla ma Hadi Guisse. seydi Soho a jarama. seydi Guisse ma ko adi fof ene puɗɗoɗo bisimillahi rahmani rahim. foti wonde eɗen ñaago Allah kadi no gottoɗen émission alhamdulillahi rabbil alamin. min yayla ceerno Demba, seydi Guisse, so tawi noon neɗɗo ne farnoro mayɗo jasani ma tawde
kaali haala koli teŋella min gartu heen gore e koli teŋella feewi min gartu heen e mabou suudu paati kono joni joni o ko salminde duuno baba adama nde machallah e ngari ɗo e Faawru Fouta wallahi émission télévision la DSTV diaspora sénégal TV wallahi gonga seydi Sow ganduɗa ɗowto ɗum ko Demba Sow Demba Abou Sow komo calaga e galle galle gorko mo calaga seydi Guisse Ba mi wima mba seydi Sow a bismimami ɗo e galle men he a bismimami ɗo e galle kadi fuutankoɓe e galle kadi denndangal mbiyowo mbimi e aduna he jeeyami noon ko wuuro wiyeten ko Bappalel gore falo guraji jaldu guel baraɗi wattude walla kange marawde ko ɗon woni wuuro ngo ɗum noon seydi Sow mbiɗa wima kala hande Allah yammiri ko namdoɗam fof mbiɗa jaabuma Allah jarama a jarama Mouhamadoul Hadi Guisse Mabo Suudu Paati jontitanoɗo e jamanuji hanki mo mamu yontida e koli tengel jaaƴe saɗi ko sababu ma kam yontida tigui tigui guila e fof nde laamu deniyankoɓe tafi mamira amma ina jonta ina tawda e mumen ndeke noon ko dahaɗo laaɓa jangu kala ko mamma en namdono e satu kolitengella e seteji muɗum mamma ina yewta hande ne kadi annen alhamdulillah rabbil alamin a dartima e gon felo aɗa yewtana ɓiɓɓe julɓe ɓe aɗa yewtana diaspora o holi kolitengella walla hol fayida kolitengella joguino walla hol bundi e jambareji men hanki yontiɗaɓe kolitengella holko wonno namdal men gadanal caggal nde kalɗa mbiɗa jeeɗa ko Bappalel somi jiiɗi namnadema Mouhamadoul Hadi holko addi Mabo Suudu Paati holko firti Mabo Suudu Paati woda ko garanɗa meɗen jarama ha seydi Sow a jarama ha toon eɗen koɗotono matawde Mabo Suudu Paati addi ɗum ko nde koli nde avant ça nde tengel gueɗal ligue boɗowol makama hakore o ummi ɗo e nder leydi Fouta o fayi leydi Mali hamande holko woni ko mission makko wiide yo yimɓe fof yo kala pullo yo ndendu gona neɗɗo goto l'union fait la force yo fulɓe jooɗo hoto jaab eggude yo jooɗo yo fulɓe laamu hoto jaab laamede ɗum wonno mission tengel gueɗal maali tengel gueɗal maali boɗol makam o yi haw yetti adamawa hakkude frontiére Nigéria e Cameroun leñol makko nen toon kono hande ɓen piilete ko lefol arɗo matawde ɗum dinoɗi Demba sen arɗoji nden tan kanko tengel gueɗal o yettima e nder masina nokku no wiye Diara ɗon ko tanam jeeya ɗon wuuro ngo innira ko tanam ko kaɓeteɗo o yetti o jippi tanam o kanko tengel gueɗal hade ɗum taw ko gueɗal ligue boɗowal maka woni bam makko so ari ko ɗon joppotono wonno haala pulani wiye worde wuuro ɓuuri worde jaati to bammo jippitono tawi ko joom joguiɗo anni joguiɗo fimde joguiɗo fimde o ari o jippi ɗon nde kanko tengel gueɗal nde o ari nde o jippi ɗon o haalni tanam honko woni mission makko ɓe ndendi combat o Allah waɗi nomo ummi ɗo mo yeehi adamawa o funni artude gorko goto wiye Aksiya Mohammed faddima lawol ɓe kaɓe o fewnitaki o hedde walde kanko tengel gueɗal jaajaa hakore diaspora keɗe ɗe gurmir songaji ara kadi semɗumna ko nden noon koli tengel ummima ga ene to leydi hande wiyete leydi Sénégal ɗo o lumbiri rewo Bakel
mo fokki no fayi Mali o naati to wiyete Mali hannde ɗo mo fayi jaara masina mo abba baba makko o yiya hakkunde yolde nde noon o tini babiraɗo o heddima kanko kolitengel ɗo o arino hoyti jaara o jippi to bamma ko jippotono ɗo o wi tanawmo mi nani baba heddimo wiya ha gorko goto bamaranke wonɗo ɗon ko jamaro no feewi wiyi Samba Jimi Sissoko o wi Samba Jimi Sissoko o wi nde baba ma heddoto nde ko hanma jinggudu wala mi jinggani o wi hanma junggu wonno mbiɗa wela ko wara ko koli wini yana makko tanamo wima ala ko reyane ko reyane makko gurme sanga o wi acca ummo ɗo mo yaha wuuro am goto ni to wiye Guignam Sanga ngabboɗen mo lawo sen gabi men jagu kono sen kaɓe mo ko wuuro ngo men bonni wuuro ngo gore omo heeɗi feere makko mo heeɗi feere haw yaltino wuuro ngo ɓe gabbima hakkude Guignam Sanga ɓe jana makko kanko Samba Jimi Sissoko hedde haare he ɓe garti koli wi joni jinmi ko duttuɗen Fouta ko baba mo fuɗɗino ko eɗen jokkita ɗum nde wonno ɓiɗɗo moƴƴo so baba ma fuɗɗi moƴƴere sa ari a jokkita ɗum ɗum woni lawol ɗum woni foti kono ko baba jaɓatno ko min jaɓata ɗum a jamfima baba walla taw baba jibinaji nayi ndeysan daw gonga ɗum woni ko ummiti toon kanko koli teŋella omo arta mo faati banggue Sénégal ga o fayi laabe o waɗi laabe 7 ans o fuɗɗi ummade laabe o naati hande to wiyete Guinée Bissau ɗo faade banggue Kédougou sa yi seɓɓe wiyeteɓe seɓɓe labboyaɓe ɓe guitta ko labbe ɗon koli teŋel ittiɓe addiɓe ga en o adino jaggodirde koye lamɗo goto ne wiye Mahambo Pullo tubu hoɓe mbiyama lawru wadde joola ɗum ɓe jaggodiri ɗon o itti laamu makko omo jogui ɓiɗɗo debbo goto wiye Jam Maham o resi ɗum o juɓi o dañde mum ɓiɗɗo gorko wiye Yeero Jam Koli Teŋel Yeero Jam Koli Teŋel kono noon ko Jam woni nere makko est ce que ɓe mbatti wiide mo Yeero Jam Koli Teŋel Yeero Jam Koli Teŋel ɗum ɗo noddi amen yaalaɓe gamaji e nder ɗum noon andi on saaha ñeñago no heewi enen jogui volable no feewi yeeha waɗi jamanu goto noon jinmi noon haade nem ko addi mabo suudu paati gonga il faut ñegga source o no foti foof gonga nde wonno kanko Malick e gueɗal e Tenguel e gueɗal jiidi yumma e baba Malick noon jibini paati Malick kanko paati Malick noon omo joguidi caɗele hakkude makko e famille makko nden so famille fof ko gotum kamɓe fof jogoto haɓɓere wotere kamɓe kaldata kamɓe kala kene waɗe kamɓe mbaddata hakkude maɓɓe jiidano hande ni hande peccor no heewi feewi hande goto fof ne yiiɗi bandum daña defet wallahi ndeysan nden noon kanko paati Maliga o dañji caɗele seeɗa e hakkude makko e famille makko nde wonno kamɓe mawɓe fof ɓe ndendi ɓe mbi joni tara kono nani en kaali kono en donki yoɓe kawri joni pokkiten jehen payen to paati Malick par ce que ɓe mbawa oppude eɗen gonde e paati Malick ɓe jooɗi ha o juuɗi ɓe jiyani mawɓe ɓe mbi so mawɓe ɓe goni ɓe mbi ɓe jeehi suudu paati hande fof ɓe mbiyata galleji ko cuuɗi eyyi yeehi cuuɗi kaariya diaspora on keeɗi ko addi maabo suudu paati ne heewi noppi yimɓe kono keɗe ɗe ko addi maabo suudu paati ndesan ɓe gabbiɓe ɓe mbi ko mbatton ga ɓe mbi min mbawa artude gaga on kawratani paati ni adduɓe kawrite paati Malick han kadi indi nde yeehi wiya maabo suudu paati waddi maabo suudu paati ko ɓallen mbiya ko wonko woni deniyanke andi wona jibinade nder ndeyi fof waɗe kala haldi kewɗi hen teppere jeeya heewani wondude e kongo kolli ndo ari o jaggiti bamma ko joguino o jogui hoodere won wiɓe ko ndo ari ha labine kamɓe mallinkoɓe ɓe mbitama ko jontaɗo ɓe mbiyata ko deni fitini kanko kollitengel ɗo deni fitini ɓinguel pullogel ɓe mbi kanko guila omo woni sukani omo tuuma kanko ko neɗɗo mawɗo woni
won wiiɓe ko ndo ari ha deni biron dow o jooɗi ɗon ko woni dumunna won wiiɓe kadi inde deni hen ko ardi kadi ko deni biram ɗo ɓen nana deni ko ɓawi wonde fof kam deni hen kanko fuɗɗi ko kanko kolliten hen ko ni addi inde mabbo suuri ba inchallah Allah jarama a jarama Hadi Guisse gorko maabo mo bappalel gorko maabo mo suudu paate tawine kadi ko maabo jontitanoɗo tigi tigi e jambareji hanki yontaɓe zamanu e aduna noon ɓe mbima ko saaha foof ko wiyete ko fi kulli zamani risa jamanu foof e wora e mum a haali hakkude jaara ko hakkude no kuritengel ɓiɓɓe jaara hakkude mum kadi e kuritengel walla ni ko adi kuritengel en gila to tengel jaaƴi saɗiga sa ƴettoyi dow a haalni meɗen ɗo ɓe ndewdi hay a war résumé daɓɓa nafowo kono min gasni famde hono ko addi maabo suudu paati ko wona ɗum ko Mouhamadoul Hadi Guisse bisimilla hol muuyo ma no ardi eno naatirɗa to bange sengo naalankagal e yarude bange sifa hoddu holno muuyo o arde ma siri so a jarama andi hoddu e nder fulɓe ari fodde fof maabo suudu paate matawde hakore e nder leydi he addi hoddu ko maabo suudu paate gonga kamɓe e wambaɓe ko kamɓe jeeyi hoddu gonga hoddi ko fof kala naɗɗo hen natiri hen tan kan ko mato weeli ɗum naati hen gonga kono sa wi hoddu tan mbiya bambaɗo walla mbiya maabo suudu no woodi ɓeyde teska kam ene koɗa ɗum no fewi sanne sanne nder culture men Foutanka hande noon moni fof o piiri ko jeyno ko ari tawti ko min jeyno ko maabo suudu paate ko hoɗoɓe ko yimoɓe gonga kadi ko joom foti len koɓe felloɓe hakore nde wonno o saaha so tawi koɗo ngu wuuli ɓe mbiya koɗi kufanma kufon koɗo fuɗɗani saɗani saɗi ko wortade koɗi ne jogui ñawgal goota ko palgal cukalel keccel e kedde kasanka maaji matawde e sigi jinne ko ɗum renndinɗa waɗa ñawgal koli ko heddi ko secret haalta hakore tan wiya koɗi kufanma kufon koɗo suɗa fuɗɗani saɗani saɗi ko wortade hakore so koɗo ngu wuuli o ƴettan ferilma kon fella on sah noon tengel gueɗal wiyamo maabo an so wuuli aɗa yima hoore ma aɗa lella ɓe pamgoani kore kono noon so ɓe garti wuuro so rewɓe dinen koɓe yaala ɓe kuliya ɓe paye mabɓe o acca ko wanno ko wiya ko kamɓe mbaɗi tanam cakkitiɗo ko mayde e nder wadde hakore ko rew matam ɓurguɓe kologal woto wiya furi o wiyete ko sirguel hakkude Abdoul Bokhare e dinen koɓe kore ɗo Mouhamadoul Hadi mi faami ɗo so tawi min jiiɗi artude e ma troisiéme namdal hade min artude musidɓe meɗen ɓe jiɗɗen ɗo weltinirde namdal men dewgal hen amin jiidannoma walla joohu ley windere fof ina kattima e émission DSTV kono noon aduna yahata ko haaju mum kono e nder ko jirmi namnade holko mbawɗa arande min ndende gonduɗa e oɗo gorko moɓe mbiyata no joom defte en mbi wa innamal mar'u hadisun ba'duhu fa kun hadisan hasanan liman wa'a o wi neɗɗo kañum ko yewtere neɗɗo kala no cifruɗa e nder gurdam ma ko bannoɗa e moƴƴereji e fayidaji on so neɗɗo so wirnima ñaññen fof o jangtete ñaññen fof o yewtete Farba Salli noon wirnima duuɓi kono noon o meeɗa wirnade e hakkillaji bandiraɓe julɓe o meeɗa wirnade e guite bandiraɓe guite ɓerɗe bandiraɓe julɓe
aɗa wondanno e makko haala pular noon ne keewi wiide so tawi hoɗɗandu winoro ina ñawi guite tawata kono laaɓa somin jiiɗi namnadema jikkuji Farba Sally holko mbawɗa haalande men e Farba Sally hunde no foti fof yo yurmen dana won makko naabima haala Farba Sally ne jogui kaali gonga ko adi fof mi wima ko karasiri matomde gonga hewnuɓe meɗen aɗa so wiyama karasiri hankadi gasi hankadi fof ni bon ko ɗon ko wonde karasiri de Farba Sally ko karasiri Farba Sally ko jontaɗo Farba Sally gurdam makko fof o wurani ko bandiko en o wurani ko yimɓeɓe kala koko dañi kanko yimɓe dendi nandi so jeekoji sa hokki Farba Sally temedere million temedere ɗe gasata ga ma o hokku ɗum hawa laaɓa ngam fuɗɗo foftude ma dañmo tokkuɗo temedere million waɗata ko compte banque muɗum feewi abure Farba Sally dañal ligguiyaji yaha ko yimɓe aɗa nodda yimɓe tottuɗu men Farba Sally ne waɗi guesa to horko ƴerɗo mo itti hen capanɗe jeeɗiɗi guesa mo hokki miskineɓe horko ƴernaɓe wonan ma tan ko artuña nawa ala anni gore hanini firi lawol ngawlawo kanko o towni ɗum o yonni ɗum to sinke ɗum hande révolution mawɗo waɗi hande e nder ngawlago yimɓe nene jaaha batti finde batti wadde gueɗe kewɗe fondement o ko Farba Sally source o ko heewi hen hande o ñemtinama yimɓe ƴeewi ko waɗatno timtima ko waɗatno fof lawol ngol kanko firi ɗum kadi ko ɗum tan wonno mission makko gore yo ngawlago ƴellutu yo ngawlago heeɓa hoore mum Allah waɗi noon nde ari nde o noddimi to 2STV to kanko Farba Sally ha gore yumma ar min liggoto e nder émission makko o émission yela ngari min liggude hen jooɗi no feewi mi innirama hen yimɓe won dañɓe ɗiɓɓe men meeɗa yiide min guinniri mbi ko Gourmet Sanga min nani ɗum noon kadi won ɓoɓɓe kadi yimɓe hen taw ko worɓe mawɓe helli faaɓe menciti inde mum mbatti weede Gourmet Sanga no woodi won ƴettu dimaɗi mon pucci kadi guinniri min mbi taw dimaɗi mbiyata Gourmet Sanga hay minen tan liggueji amen ɗin keewi liggade e service aji somin liggima hamin cofi nana yimɓe ene ñemtimi Gourmet Sanga jaara Gourmet Sanga jaara kadi holko paamɗa walla somi yiɗi namnadema so Farba so sofi elle ko taw o sofi e nder haala makko andi omo sofa kono elle ko so sofi ko nden heewide Gourmet Sanga jaara mais ɗum ɗon holko mbawɗa hen haalde beele ko korsa makko tan ema walla holno ɗum wayi par ce que toujours kanko Gourmet Sanga jaara no wiyata aɗa andi kajjata Bouna Absalam kanko wiyatamo girñiti dimaɗi haɗi sa komo haalami o wi o meeɗi joɗade Farba Sally o yiyata Farba Sally kalɗa mbiya Gourmet Sanga wallahi hoko waɗi o wi Gourmet Sanga ko bandam haɗi sa ski Gourmet Sanga ko bandam kadi mbiɗa yiɗimo ko ɓiyam somo haala o wiya Gourmet Sanga ɗo ɗe hokkami doole no feewi woodi ha o waɗi inde nde wehide no feewi o hokki han promotion no feewi won meɗɗo wiitam o wi kanko sikanno Gourmet Sanga ko wuuro eske wallahi nanala ne heewi doole nanala mo heede nanala ne heewi doole ko gorko jontaɗo feewi hunde fof noon kadi en jogui to haaɗi ko noon aduna ko noon so to haaɗat ɗo kano yahata kadi ne weeli haaltude yahata kadi koko jaam wallahi Allah hanni to haɗatno mi acci de émission o mi yeehi kono base fof ala
wallahi te teddungal ngal nan ɗon yidde nde nan ɗon ndimagu ngu nan ɗon andi hunde fof hindi no wawi nande e gaska yalta ko junngo wawi yaltide selli ɗum ko gonga haala so wiyama émission yala tan hayso neɗɗo sene wela sene metta ma miijo ɓuuri men sang wallahi wiselam goto ceernajo jontaɗo ina wiye ceerno Cheikh Diallo eɗen calminamo du passage omona ɗo wiyete diwan bokkul ko sehilam guiƴam émission Farba Salli nde min goni ɗo wuuro men calago ɗo Fouta o émission ndo yonti ko adi kam 30 minutes 40 minutes taw ko min mbaɗi préparé amin jeeɓa kono kanko ceerno Cheikh Diallo sa fo reftere oyami andi noddirta kam ko Farba oyo Farba an noon Farba Salli no horsini gurmir songa jaara e somin jeehi koyno pijurloji walla somin gone koyno liggeyaji en e saaha no yimɓe liggorto cofa walla ina kaala nana tan ɓe mbiya gurmir songa jaara mais ɗum fof e wawi ɗon falil alhamdu ɗum min paami neɗɗo saaha ina ara e neɗɗo o tan ɓernde nde uddito e ma ɗemgal ngal woosma ɗemgal ngal yinma ɗemgal ngal waɗa ouverte e haaldema nde ɓernde ma kadi waɗa ouverte e horsinde neɗɗo e yidde neɗɗo o ɓeya min gandi tan ko korsa nan ɗon teddungal nan ɗon gilli noon ɗum na waɗa ɗum e neɗɗo saɗa haal ɗum tan ko aɗa yiɗi neɗɗo aɗa horsini neɗɗo kadi aɗa teddini neɗɗo o kadi ne hono no mbiruɗa ni yimɓeɓe kadi cettima ne gandi e wonɗo puusi culture o wonɗo nawi culture o sinki ɗum o yonni ɗum o ñanti ɗum e eɗen ñaago jomiraɗo subahanahu wa taala o tan to wonto yo allahu yurmomo yaafomo heñña mo yurmede muɗum watta mo e malaɓe paɓɓen caggal makko ko juuti kadi ñaganade e dowanade e sakkanade mo aduna kam ko noon tan e ko wona ɗum ko haade mi artoydema e namdal amin jiiɗi garana min e taara Cheikh Oumar Fouti Tall jiidugo halwari o haade ɗum ɗon foof hande gurmel ñantiri min ni hande ko tawnu Cheikh Oumar Fouti jiidugo halwari debbo lawake o woni sohna rugi makki Habibou Nour Cheikh Oumar Fouti ceerno Seydou Anta Moutar Samba Demba Aljumata halwar sehil denɗiraɗo moƴƴo jiɗo moƴƴo jontaɗo toto États-Unis d'Amérique Cincinnati haali kadi joguiɗo ɓernde pellital no heewi wadde Demba so kala e saaha e julde taske fof so yonti kono oɗo wutte ko wutte julde taske waɗi tardivement kono ko kanko ñantiri min ni hannde o woni sohna rugi makki Habibou Nour Cheikh Oumar Fouti Tall to Cincinnati ha yo mbeɗa andi ha yano hoorema o ɓornata inchallahu rabbana on sohna rugi makki Habibou Nour Cheikh Oumar noon eɗen calminamo eɗen juuromo wonde o mo ganduɗa ko joom galle makko Adama Sow ko joom leeraɓe ɗo kalanɗa nane koli tengel en ɗo noon sa junnima ɗon tan ma haaloy Adama Sow en joom gamaji ko joom leeraɓe ko joom gamaji ko noonne kadi calminirten musidɗo men gueɗe meɗen sehli men Harouna Diagne ko gorko mo Madina Diagne ko toto woni Belgique eɗen calminamo no fewi eɗen juuromo Bruxelles ɗum Harouna Diagne a salminama wonde ɗe cuɗɗiɗo Mamoudou Alaji Harouna Dongal Seydi Sow gorko mo Madina Gounas kono noon ko taweteɗo to leydi Espagne eɗen calminamo no fewi eɗen juuromo kadi battuɗo hakkillaji no fewi e émission ngaji Demba Sow kala e saaha e nder la DSTV Diaspora Sénégal TV professeur Baba Abdoul Mbaye on woni koto Belgique eɗen calminamo eɗen juuromo dariɗo kadi dajiɗo jiɗɗo kadi ardi toon dental ngal ganduɗa ɓe mbiyata ngal ko yiɗɗo golle makkisa mbeɗa andi mami aroye ma seeɗa ɗum noon professeur Baba Abdoul Mbaye toon to Belgique eɗen calminamo kono noon ko gorko kadi mo gamaji saare ɗo ɗo kalanoɗa ene pateri Maliguel Samba Malick jagaraf dimat johne windere nanan ɗum ne gandi ɗum o woni jagaraf Amadou Hamme gorko dimat gonɗo e foftere mum ɗo hannde ɗo e leydi Sénégal ɗum noon jagaraf dimat Amadou Hamme Demba min calmini min juurima min calmini tigui tigui galle o amin mbiyama kadi
bien arrivé bon arrivé ɗo e leydi maɗa Sénégal kono ko gonnoto to leydi France tigi tigi Mahamadou Bassir Sall ambassadeur itinérant mo leydi Sénégal mo Macky Sall yiɗi hooli teddi kadi faami holi kañum tottimo gueɗal nde wonno saɗa totta gueɗal tottu kadi poɗɗo e gueɗal ngal tottu kadi ganduɗo gueɗal ngal tottu kadi mo ganduɗa kadi gowɗo gueɗal ngal gowɗo hono ɗum waɗi Mahamadou Bassir Sall so tawi wiyama ambassadeur itinérant mo leydi Sénégal ɗum omo fote o ngal gueɗal walla omo fote ni ko ɓuuri ɗum nde wonno omo waɗani fuutankoɓe ko ganduɗa ɗum yejjittake nde Allah naannimo leydi Fouta ko wayno hedde les 2012 en 2013 en o totta o wiya holko jiɗɗa gollade holko jiɗɗa wadde o wi min jinmi wadde ko projet mawɗo to reedam Fouta inde ko haalo pulari wiyata ko neɗɗo oɗo won lekki duɓɓi towendi mum kono ɓuuɓana ko nokkuji jarani kono Mahamadou Bassir noon omo faami ɗum o wi wonde projet mo yiɗi wadde o yiɗi waɗa ɗum ko fuutankoɓe ɓiɓɓe fuutankoɓe liggo hen daña hen ni woni waɗi oɗo projet mawɗo des hectares depuis guila nden on action ina doga yammin oɗo Demba Bousso ina dogay kadi kala neɗɗo jiɗɗo moƴƴere nde wonno neɗɗo so waɗi moƴƴere tan kala e saaha ciftore moƴƴere nde jagtude moƴƴere nde ɗum noon Mahamadou Bassir Mahamadou Bassir Sall ambassadeur itinérant o leydi Sénégal min calmini min juurimama Alassane Koundoul Mabo automobile gorko mo tulde gaale ite ɗanal sabbal aɗa andi ɗo mbiɗa Mabo suudu paati ɗum amin gandi kadi ɗon ndendi ɗon kala sall ono Alassane Koundoul Mabo ɗo noon tawete Dakar Ndiaye eɗen calmina no fewi eɗen juuromo eɗen beltinir ɗo e sehil maɗi Mama Keɓe goɗɗo to leydi Nouakchott Mama Keɓe o wi Demba Bousso min de ɓe ɗiɗi mballami e numéro Goulimel mi ɗeɓani noon yawde dañde numéro o ɓeɗe darta kono Allah tagui ballal ha Allah newno kemmi numéro o no newori o wimi Goulimel ɗeɗe yewnumi andama kono neɗɗo ne yewnoma anda ɗum ko gonga aɗa yiiɗa ma meeɗa yiiti eywa aɗa yewna kadi famide ma anda eyi o wi omo yiɗi dañde numéro Goulimel mbimami toppito ha no dañiɗa numéro o ko neɗɗo noon jiɗɗomo inen noon jeyda ko wuuro meɗen calage gale e mbayru o woni Mama Keɓe kono goɗɗo leydi Nouakchott eɗen teddidiramo hannde eɗen beltiniramo no feewi e oɗo émission amin gandini kadi inchallah on foti wadde suivre émission kadi koye on action woni yidde wadde suivre émission inchallah o Maba Keɓe goɗɗo toyete e Nouakchott eɗen calmina on fewi eɗen juuromo Mody Ba ko gorko mo ceela wuuro ceerno mamma ceela to to États-Unis d'Amérique gorko pullo dariɗo dadiɗo katante kadi gendiyanke jingowo jontaɗo kadi cusɗo ko gonga ganduɗo kadi gonga on woni Mody Ba tawrete e leydi États-Unis d'Amérique dowlaji denduɗi dowluɗi kadi ɗon ɗon Mody Ba min calmini min juurimama to rési to heedi tonete ha joni ine waɗe terbiso golle ɗe on woni tigui Samba Diop grand technicien mo ganduɗa rewe téléji kewɗi gulli hen kadi ko yooɗi kadi ne wawi ko waɗata ko machallah on toon e bandiraɓe debbo aɓe ƴeewa golle ɗe mi arta e ma Mouhamadoul Hadi oɗo galle jeeyi ɗum goɗɗo sababu muɗum ko tanmo Rasoul sallallah alih w sallam Seydi Sarif Abba jatoyte leydi men Sadil ko gorko dariɗo dadiɗo hoynini men kadi ɓurelle ɓamtare nde wonno leñol hoto manque gueɗe kewɗe surtout communication aɗa andi ɓeɗe heewide gollal leñol way kono guesa lampo ɓeɗo so dawrugol jabbere yonti ɓeɗo keedi koye jabbude
ɗum mbawi ɓeeɗo keedi koye luwde ko ɗum mbawi ɓeeɗo keedi koye aawde ko ɗum mbawi ɓeeɗo kadi keedi koye wekkude oɗo noon darima e ngon darde joguima nden yiyande e ngal pellital o darni oɗo galle o wi ɗum diaspora sénégal tv tawne kadi kala ko woni e diaspora e wonɓe ɗo fof ina mbaɗa suivre ina ndendi yidde ina ndendi miijo allah noon newni men fartange oɗon on banggue o golli o moƴƴini o fewni o woni seydi abba sharif tawno rasul sallah sallam jartori sadin kono hande ne namne foftere muɗum toon to leydi france kañum e suddi ɓeɗen calmina ɓeɗen juuromo ɗum noon Bourmil somi yiɗi namnadema par exemple o alhaali Macky Sall golle joɗɗe o waɗi aduna fof ne hima mon haala wona jamto holko mbawɗa arde hen seeɗa ceerno Demba jarama seydi Guisse andi nane a haali sey humar Fouti seydi taw sohno rogui makki haaɓe ɓuuri cheikh won nane ko ɓuɗɗo nde émission nde mbimi so tawi guurɗo ne fawnora mayɗo o mayɗo jasani ɗon ko haala skay wonko mayɗo gonno ko tiiɗi seydi tall wona ɗum ko mbiɗa haade min nadde ɗon seeɗa tan ɗonkami mbiɗa salmina ɓesgu Farba Sali fof skay debbo e gorko suhoye mawɗo kala jiiɗami ne hokkimi respect ene yiɗimi goto men fof mi ƴetti fittade mi mbaɗi nder fittade mum ha fate jinnaɓe e rewɓe skay mbiɗa ñagonoma Allah moƴƴere yo Allah renɓe jarhamani rew amin ya a haali nane Sey Oumar seydi tall guiɗo waɗu wari ceerno Demba aɗa andi wotani neɗɗo ko wiide ya ɓiye ya janggoya beɗa daña gandal ɓurana kono sa wayani Sey Oumar ni ko mborowo saɗa wawi warmo waro watano Sey Oumar ni way ko wodani neɗɗo wiide ɓiygu ya jaaha ɗanoɗa darda Allah beele aɗa daña hunde gartita kono so tawi a wayani Seydou Yagoubou Mamadou Oumar Abdoul Kayre no wayni ko mboromo warmo an holgonɗo Seydou Yagoubou ha ɓuure kewno haalde haala makko Seydou Yagoubou Mamadou Abdoul Kamil Seydou Hadja Harouni Ifra kodde haɗale mbaɗel bata ndi lori kiwi haalde haala makko ɗon to jeeya ko min wiyatamo Amadou Mouminina sen naate si juge Seydou kanko waɗi ko émission gasan en no feewi bon golle makko e baɗe makko limtatako e so gonti baade ndiyam a wawa limtude o ala haala omo heewi golle deƴƴi gollo hay goto fejontama kanko fejonto hoore makko nde wonno saɗa waɗa ko moƴƴi hoto few orone o hoto namda hay goto sa namdima go tan a hayti wadde ko moƴƴi o dañi ko o artiri e nder leydi bammakko heewi neɗɗo dañi ko waɗa ko orillaji kono kanko ko dañi ko artiri ko wuuro bammakko o mahi 5 hectares dernière génération o wi kala ɓesgu makko kala bandi ko dewle gorol yo ar ƴetten ko yiɗi ko Seydou Yagoubou wara waɗuɗo gam kawi ko kanko huɓɓi jeyli e nder Madina Allah heeri Madina Ali heeri ko kanko fucciti nde meji e nder Madina Allah heeri 10 000 village ko caari Madina Allah heeri omo hokka ɓe ñamde omo hokka ɓe yarde omo huɓɓanaɓe jeyli on so tawi gorko ɓiɗɗo goɗɗi gorko waɗi ɗum on duwande heewi daƴɓe hay heewi kilo o arani aduna kono nde o ari aduna nde ko ndo yetti nde haw yonti dañi hunde Allah hokkumi nde o firi lawol o woni mawɓe ñaaƴoɓe hankkadi dañi hunde fof ruttini wuuro men taw kanko woni sababu kanko woni dargal ngal
seydi kan o addi poste santé de Madina Allah heeri ɗo kalmo sellani ko kañum safrete ɗon hay mbuɗu gora yeɓata docteur ɓe kanko ɗo yeɓata docteur ɓe ɗo dañi wawi yo ɓullu yo wat aduna wiyete ko meeɗi yettete ko nati hunde fof ne gasa aduna ha heddo golle e balɗe ɗe seydi kanko immortel majjata mayata wadde ko tiiɗi wadde ko muñ wadde ko haalete ko jangtete beele kadi so woɓɓe jii dañi hono ko makko ko tawi ne mbaɗa nden ɗo hunde ko cuusal tan e pellita jogade femne nde sellude ɓernde wadde hunde nde sa nanani yimɓe mbaɗa embouteillage sana naata Madina Allah heeri so tawi o naati Madina Allah heeri woni mbaɗ Allah heeri waɗata ko embouteillage yimɓe anni Farba Sallo meeɗi wiide Faawru so naati no wuro yimɓe kewi ƴettude ko unuɗe e jamɗe e cabbi ene mbara Faawru kono Faawru naata wuro yimɓe mbiya ha yomi melama Faawru arti o ɗum ko Faawru julde aduna ko ñalaɗe seydi kanko joom ñalande o moƴƴo mo wona haajide hay goto sa wiya neɗɗo dari wima an seydi kan foti no funtima o cuusɗo komin wiyatam amaral muminina sa tawima o nafma sa tawima o nafma sa yiɗa rokkede tan koɗo wiyata seydi kanɗo tata na yiɗa rokkede a yiɗa wiide albarka seydi kan a yiɗa wiide noon tinno koto yiimo wona konko woni mo Farba Salli no joom limore towde eyi limore fuɗɗori million go million est ce que so jindiri tan a wiyama albarka seydi kan est ce que galle makko Libreville o so tawi a naati galle o jamma yimɓe kirto ñaama ha kaara so ummima o haɓɓita kaɓɓeɗe o totta yimɓe woye fecce goto fof dañi ko waɗe poose mum o wiyani waɗi hannde watta janggo kadi ko iman billahi wona e nder fettal makko wayata ko hunde fof ne jogui to haaɗi so joguima to haaɗi to haaɗano tan ganden en mbaɗi ko poɗɗen wadde ko ɗum no wiyamɓe seydi kan yo Allah hokkumo sago makko amin ya rabbal kanko andi ko yiɗani hoore makko yo Allah hokkumo ɗum noon eɗen garta seeɗa ko mbiɗa e président Macky Sall ko eyyi Allah jarama arta e ma salminde e juurade en jiiɗo message joni joni gorko pullo dariɗo jontaɗo Moussa Demba Aset Ba gorko mo lumbol Daka tawi kadi ko kala ko faate gaynaka kala ko woni avancement kadi ɓe fulɓe surtout sengo gaynaka omo dari hen omo dadi hen no fewi sanne ɗon noon Moussa Demba Aset Ba gorko mo lumbol Daka ɗo gonɗa ene gonirɗa foof min calmini min juurimama salmini kadi tigui rigui sohnaɓe ɓe e dendagal kala ko takki min calmini min juurima grand meɗen Ali Mbaye gorko mo Gabon min calmini min juurimama min jiiya kadi kala e saaha aɗa waɗa suivre des émissions Demba Abou Sow kala e saaha ɗum noon grand men grand Ali Mbaye kadi ko dariɗo dadiɗo katante machallah guerdiyanke kadi keptinaɗo ɗum noon min calmini min juurimama ko wona ɗum ko fedde ɓe ganduɗa kadi ko ɓiɓɓe julɓe renduɓe wonɓe toon to leydi Mauritanie Nouakchott le 6 août aɓe mbaɗa jawiya pour pose première pierre toon to leydi Nouakchott wiyete PK 13 waɗani station Total aɓe pawa nden hayre na hawre dimanche 6 août 2023 tawede noon tawtorede omo ganduɗa kadi ko Cheikh Oumar mo ceerno Bachir Mountaga ɗa ha Cheikh Oumar Foutata kañum e seteji muɗum tawtorede ɓe ganduɗa ko Moustapha Ndour en ceerno Baal en machallah kadi ɗe puɗɗo dariɗo niyatno ni hono sohna Mariame Ali Mbaye wondide ɗo Mbaye men ne wiye Mokhtar Sow ceerno Mokhtar Sow dendagal wonɓe toon kamɓe foof kadi ɓe erima ɓiɓɓe julɓe ne mbawi wonde fof ene goniri
teddodirde ɗumen e weltodirde e tintinde ɗumen kadi vendredi 6 2023 inchallahu taala toon to Nouakchott tawi kadi koɗo wiyete PK 13 pose première pierre ɓe innirta ɗum noon ko wiide zawiya Cheikh Oumar Al Fouti Tall Guidigo Halwari ndeke noon so tawi zawiya innirama Cheikh Oumar Al Fouti Tall kadi ɓe mbaɗe place saabu jinganɗo kala nguru ɓalewu ɗum waɗi noon ko haalete ko wiyede wonde tigui tigui leñol ngol wonde jeyaho ɗum ko haaloɓe tan kono nde Cheikh Oumar Al Fouti Tall yeehi hakkude muɗum e arabeɓe o itti yaware ɓaleɓe so wiyama noon ɓaleɓe e nder ɓaleɓe Afrique hankkadi noddani ngol ɗo leñol noddani ngol to leñol noddani ngol ga leñol ala ko kala ɓalejo o riwtini ɗumen ɗen gacce o towni ɗumen kadi sababude gandal makko sababude wilaya makko sababude kadi Allah rokkudema gueɗal e ceerno Mamadou Baba Amadou Siré noon o wi mo Allah yiiɗi rokki hebbinat so Allah yiiɗima o rokkima tan hebbinat Allah noon yiiɗi Cheikh Oumar Al Fouti Tall o rokki Cheikh Oumar Al Fouti Tall kadi Cheikh Oumar Al Fouti Tall hebbini ɗum waɗi noon enen kala ko neɗɗo wawi wiide leñol ngol a jalat tan deƴƴa aɗa andi noon alhamdulillah rabbil alamin gueɗal ngal foof nan ɗon ɗum noon alhamdulillah rabbil alamin Allah gurmil holko mbawɗa haalande men hunde e alhaali Macky Sall émission noon natti wuɗɗude gasde mbeɗa andi bientôt inchallah ɓe mbaɗa men si kono holko mbawɗa arande men foti fof seeɗa arandi président Macky so tawi kuuɗaɗo darima wi ha duunaɗo bonire jooɗo o tampano jooɗo gonga président Macky Sall wondi ko duwaw laygo tigi président Macky waɗi ko hay goto waɗa e nder Sénégal o waɗi ko hay goto waɗade e nder Afrique majjata majjata o waɗi ni ɓiɓɓe fulɓe fof ko fonno waɗande ɓe jiiri men koye mumen kono noon ndeysan seydi Sow Farba Salimi omo haalno konngol gotol o wi ara suba fof ara fawru ara nokka fawre ko ñamata kono sa nokki a gayniɗa rumtima mbiya yo Allah no wawi fawru ndu fusa wallahi te an nafoore ma ko hen Allah wawi fawru ndu suma da ko hawni noon anene hawni tan o waɗi gaño ko gaño tan ngoroni so ɓorti wutteji muɗum fadde wonde laabi ujunere ittata ko ngoroni tan wallahi wallahi sel jamfotoɓe ko jamfotoɓe tan ɓore ɓe jamfimomo taw ko ɓiɓɓe fuutankoɓe jamfimomo o tini o jamfimaɓe kono noon omo hedde ndimmago makko hay goto no huccita e muñal makko e teere makko e hakkilantagal makko kadi so tawi a woni ɓi fuutanko a nomama ministre aɗa nodda aƴɓe président Macky Sall galle ma ɗe mbata e galle ma aɗa itta kalisaji président tottunuma ya liggoro aɗa tottude añɓe président holto ndimako woni te wona wallude wonde ko wi so tawi neɗɗo garima gato wona so neɗɗo garima kadi aɗa garto hoorema kadi a ɓeydaɗa tan ko hoorema ceerno Demba ndimago wona jibinande ndimago wona lasi ndimago wona ƴiƴam ɗum yimɓe ndunki famde ɓe cikkata mataw ko aɗa jibine tan ka dimo walla leñol ma ko yimɓe mawɓe ka dimo ala ɗum wattani ɗum dimode est ce que machallah a dimo jamfata ko dimo wonan ko karesire dimo wonta penowo kadi yo won aadiyanke dimo yo won aadiyanke lay gonga kono haɓe yimɓe cuunima ɓe daƴƴete kaari nanata mbiya ko dimo ala wona dimo mo gaddirɗa fof jamfoɗa ana wona dimo walla ɗum wona ndimago jeeya yaha ɓoye kadi jogoɗa ɓurin haalan fof ko jogade jikku ko wiyete caméléon ko walla mbiyan dooño an yimɓe fof aɗa holla yimɓe ɓe toujours oɗo image tan moƴƴo mo kollirta yimɓe ɓe moƴƴere ma fayidagal ma mais saha fof kadi change a jikku eyyi neɗɗo sa andirama hunde tan walla andirdama e oɗo neɗɗo a andirdama oɗo jikku
sinno ko saggode ha joni toujours duumo tan e jikko duumo tan e moƴƴere nde duumo tan e fayidagal ngal kono kadi horo waylo kadi joni o tan mbayloɗa seeɗa gonta neɗɗo goɗɗo eyi ɗum ne daña kadi ɗum ne kadi jeyaka e limamu ko kalɗa ɗo ko ɗum gasni haala ka wonde aadiyanke de jogade fimde nde humnude aadiji e yidde kadi tabitinde ɗum tigi woni limamu ko kalɗa andi nayi Mourou Seykou Oumar ñande wolde makko mo haɓede ñande wolde nde wuuli no feewi wonde jaraji makko goto o wi hannde noon ko wi jara hannde noon ko hannde ñalawma mo haaɗi o itti kanŋe e casa heewi o rokkimo o wi yah hannde haaɗi o wi ala o en jardata kosam e juumiri hannde wona ñemo ko e jeeŋe o wi mi yaha mo uppuma o wawa wonde on ñalawma kamɓe kedditi ko ɗum woni ndimago wallay ɗum woni ndimago jogade femde wonde aadi so tawi a ƴeewi neɗɗo o wiya min ƴiƴam ɗam naata e ƴiƴam kaari ƴeɓam ɗam ko dimam neɗɗo o refe o nawi e hôpital ko urgent groupe makko senge ƴeewe yehete koto banque de sang ƴiƴam itte tan est ce que mande ƴiƴam jam ɗam jogiɗam ƴiƴam ɗam hol jeyɗo ƴiƴam ɗam yummakko so hokkima ƴiƴam so tawi ɓe dendani groupe sangue ko o finata bandi ko so hokkima ƴiƴam so groupe mabɓe sangue wona gotum so watta makko o finata wadde kam wona ƴiƴam wonata dimam dimam koko jikku ko golle no Saydou Yago Mamadou Oumar Abdoul Karim no Alaji Oumar ñangadu ni ko pistule ene famɗi ne heeɗa e poche kono yalti woɗɓe kewɓe caro ene mawni golle no Abdoulaye Madine Gounass en keewi golle ene mbaɗa ko tiiɗe kalata Mouhamadoul Bassirou Ndiaye Diobo Sada Hamdi Sidi Hamidine en ambassade itinéraire Sénégal en e waɓɓe ɗon e waɓɓe ɗon ko yontaɓe ɗum noon tawde mbiɗa hankkadi émission men ari hen kadi gurmil ko mbawɗa haalde seeɗa eɗen keewi yiide yimɓe ɓe réseaux sociaux hannde omo adde yimɓe ɓe caɗele wonɓeen neɗɗo ɓeɗi sikki dañirtuno ko tenggade ha haɗan ɗum mana nguleki ha daña ɓuɓri haɗan ɗum nguleki wona kono so tawi a dañi tenggade nde watti ɓuucade gandi ma woppuɗen tenggade réseaux sociaux o gollorte ina jangge hen ina rewre hen Allah wonko andere hen wonko famere hen en ɗam no jokke hen ɗum kay woni ko yimɓeɓe naftorto kono min ko jiyatmi ko gila ko ɓooyni kono surtout kadi ɗe balɗe ala fof ɗo ɗum moƴƴi ala fof leñol muɗum moƴƴi kono noon pullo no andirono hersude de no andirono jogade gacce de no andirono ni surtout debbo ni a wawani hay huccidde neɗɗo ƴeewa kono ko jiyeten ɗiɗo dumunnaji ko ene hersidi nde feewi kadi wonko jiyata ko way tan kono an ni waɗi walla ko ɓiye waɗi ɗum walla ko miñe waɗi ɗum neɗɗo yontede ina jogui fannu no yarata kono wona hono ɗiɗo sifaji dañde viuji en walla yomi ande en walla yomi teske en ina jogui ko mbatta ina jogui no yarata ina jogui no mbaɗirta taw wonko bonnani aɗa andi sengo bongo sa yaari ɗum ma bonnani heddiɓe par ce que wiyetake kaari wiyetake ɗi kaari ala hankkadi woni majorité wiyete ko leñol kaari en te an ko neɗɗo goto wanno sa yaari sengo moƴƴo ngo ma inde ma haale ma inde leñol ma haale walla wuro ma haale walla leegal ma haale kono noon wadde ko moƴƴi ko e wadde kadi ko feewani ko wayi tan kono usine pewnowo potuji usine so fewni joni joni pollode a tegui ɗo pollode o aɗa andi oɗo pollode kam koko yardete ndiyam tan usine so fewni ɗo joni joni ɗum ɗo ko porte samburu ko woni keso pulpul ko fo hayso jooɗaka aɗa andi ɗo ko porte samburu aɗa andi a ƴettatama jarɗa kono aɗa andi ɗeɗo ko pollode sa ƴetti ndeɗo pollode tan a yardande nde ko noon firti ko banggue réseaux sociaux sa yaari sengo ngo fewani ngo
jannirata tan koto fewanto sa yaari sengo moƴƴo ngo jaara pour feewi to yimɓe ɓe jiima jiɗma kadi yo yimɓe ɓe tesko koɓe kalata e réseaux sociaux saɗa haala aduna o fof des milliards uji yimɓe ko ɓen keɗɗata ko ma ko ɓen jeeɓatama te kadi kala ko kesɗa kalɗa konngol ma yalti ko seydina ali wiyatno ko lisanu ko asatu ko in tuɗɗu o wi ko ɗemgal ma ngal ñawrata ngal lamsidortoɗa ƴeewa ko weeli ko suukar walla ko kosam o wi kono ko ngalɗon ɗemgal heewi wonde mbarodi ma ko ngalɗon kadi heewi ñamde neɗɗagal ma holno ngal heewi ñamirde neɗɗagal ma haalde ko boni haalde ko feewani sa haali ko boni a haali ko feewani aduna o fof yiima ñingma aywa ustuma yennuma sababude konngol bongol ngol feewani ngol kaal ndeke noon dañƴe wawde haalde ko feewi e réseaux sociaux ɗum ɓeydat tan ko wallude ɗum noon bandiraɓe meɗen rewɓe ha e bandiraɓe meɗen woɗɓe pop wonɓe réseaux sociaux tinno ndentoɗen ƴeewe ko mbatten ko fotade jaltina programme ma fof aduna ne yiya aduna ne yeeɓa hoto calcul tan yordema keecide walla yiide viidude de ma won toon duuɓi ujunnaje nogas kala piltum jatum kala nde ɗum yonti fof ma yi foroje ɗe ɗe gafi si toon kadi calcul ta ko janggo e jaam sa dañoyi ɓesgu ko tampinta ko ɓesgu ma aroyoɓe janggo par ce que ɓe mbawa jooɗade ñalawma goto e piito becce so piito becce tan man mbiya ha an noon tane waɗino temps walla mamma waɗino temps holko waɗi ɗum ciftorɗa ma siftor ko tane wanno guilay awalan ndeka noon ko ɗon yimɓe pourtinade ko joomi mbaɗata ɗo joni ko ɓe gannata ko janggo e jaam ɓiɓɓe mabɓe taniraɓe mabɓe aroyoɓe ko ɓen ɓe gannata de wallahi ko ɓen ɓe gannoyto janggo par ce que so ɗum yaltoyi tan so ɓiye o aroyi tano o aroyi hankkadi kanko o wona tan ko cuuɗiɗo o wona tan ko deƴƴuɗo o wona tan kadi ko baji kiniɗo ko suusa haalde suusa fiitade becce saabu wiyata ko so haali tan ma wi wonde ko taani hoɗini jati waɗi ndeka ɗum ɗo fof source o ko rende hoore muɗum tan tiktok facebook youtube kala ko mbaɗa wadde watton tan ko moƴƴi haal toon ko moƴƴi watton ko yooɗi ko feewi ko yiini ko haalni so yimɓe keɗima belto so yimɓe jiima kadi jinma belto kono ne yaade ne yaltina terɗe muɗum walla saaha yimɓe ne ƴettodira hen ina ñogodira hen neɗɗo mo ñingata o neɗɗo mo ƴettorɗa o neɗɗo mo gaybinta o beele a anda beele ko kanko janggo e jaam ko kanko fewnata haajuma walla ɓii ko ma ara fewna haaju ɓiya ndeke noon bandiraɓe sehilaɓe mbatten hakkillaji oɗo réseaux sociaux kaɗen kadi ko wiyete ko hani neɗɗo ne wawi ñamde tew taw ngolani neɗɗo kadi ne wawi mana fijje foɓɓane anidi tawa kadi yaltani kadi foɓɓoɓe ɗum pijen jallen jewten janggen hen paamen hen ganden hen ɗum de woni min ko Demba so wawi faam walla ko wawi wasiyade ɗum noon ɓurmi songa jara arana men hay sino quelques minutes ɓeɗa ndi wasata Samba grand technicien mo rokku men tigi affiche wonde affaire on tibude kono ɓeydan men seeɗa e wasiya réseaux sociaux saabu kon porteur de voix en oɗon nane oɗon keɗe aɗa andi ɓuura anen telli nde telliri ko sirdude fenade e gonga telliri sirdude ko gonga e fenade kono a yii won ƴettoɓe ɓuura ana ene manciri ɗum ene mbatta hen gueɗe bonde pour halkude neɗɗo te andi ɓuurana kam ardani ɗum ko kalɗa ɗo ko réseaux sociaux ɗi wona ɗum ardani pour neɗɗo yalti tedɗ mum bo wallahi vraiment addi ko wadde facilité liggey wemnude ɓattinde ko wewnini ɓattinde yimɓe mbawa liggodirde wallahi o wona États-Unis o wona partout dans le monde jokkodira neɗɗo oɗon liggodira ha goto fof wawa dañde hen garta mum no foti woniri ni kono wona yaltinde terɗe mum bo wallahi aɗa andi eɗen jogui tarikaji guila e ko adi ñala salah sallam wallahi ene haali ha joni te pourtant nder réseaux sociaux ɗi ngala wallahi ngala téléphone ɗi ngala kono hay hunde ala ko yejjite wallahi kala ko neɗɗo waɗi ɗo yimɓe ne gandi tanu men no gurduno wallahi ala haali oɗo réseaux sociaux ko ari hande koko wemni hande koko wemni gueɗɗe foof hande koko mbiɗa nane ko ha ila yewmi dina ma image o artu te ko an wonno a hoyni leñol ma a hoyni bande pour ya dañ kalis walla pour ya won vedette ala sens ko ɗum ni hulɓini seydi
so hande ñalawma hande ma mbaɗa ko boni tan yimɓe mbattema hakkille walla ki daña viije warata yimɓe pour daña kalis wala ko woni vi ma ƴettoɗa yimmiraɓe yimɓe ƴettoɗa babiraɓe yimɓe ko nden hande yimɓe mbattata haqqille e ma kono sa haali ko moƴƴi hay goto ala e ma haaji holto paaɗen seedi so aduna hulɓini aduna hankkadi seɓɓitima bawɗo fof yo rew Allah bawɗo fof yo waɗ ko moƴƴi wallahi nde wonno hande sa waɗi ko moƴƴi ene mbimami ni hande haala yimɓe ɓene famɗe ma kono sa waɗi ko boni tan automatiquement aduna fof joni hawra mi yi ñanden suudebbo goto holto yano yimɓe ne gara ne jaɓɓomo par ce que o waɗi ko boni ɗum holto yimɓe payi yumma haalta bamma haalta ko kalɗa ko jettina ɓandu fo e boowal kadi ko jinnaɓe kadi wasde neede sukaɓe mumen no wawi taw kadi ko needi tawa jomumen ne ha kala foti wayde ni kono no hulɓini kono hande noon neede ɓiyumi hande weeɓani ni satti ko kalanta ɓiye ko so yalti boowal o ko waɗa ko wona goto yaltinta ko oto banggue gonga ñagoɗen ko yo Allah wallu en amin amin ya ilahi yo Allah danden ɗiɗon kataji amin ya ilahi wonno ko hunde wona momtotode e dunde babaɗo ko kamɓe nane ko tan so tawi a farnirima mayɗo o jasani so tawi neɗɗo yaltini terɗum boowal yaltini ɓandu mum boowal ande an kam tanirama janggo bastorta koma wallahi bastorta koma kadi ko histoire histoire mo welani jangtade welani haalude janggo déception bonɗo ɗum noon yo Allah wallu en seydi so amin ya ilahi barke salatul fatiha wona ɗum ko mbiɗe salmini hen gorko cuballo moƴƴo o wiyata ko Aliou Bayla o jeeya ko nguy kala ko kewe nder nguy ballal makko ne hen so tawi a naati nguy ko ɓiɓɓe bawmakko ɓe kañum daroto ne jetta mo so julli taske ari ballal makko ne nguy so julli korko ari ballal makko nguy so haran ari ballal makko ne nguy jamaji ɗi ballal makko e nder nguy no mbiyama Siri Diop kada o yiili kam ha yiiti mo wi gurmel mbiɗa jinma ko wona ɗum ko eɗen beltinde kadi gorko cuballo moƴo ne mbiya Yaya Gadio jeeya jeefan surkum on ne noddum ha jaabima o wi gurmel mbiɗa yinma so neɗɗo yiɗima tan gasi kala ko jikko joomum jogi aduna ko ɗon dindi Allah barka makko mbiyamo Seydi Gadio ko noon Baba Mal wino kam noddima ha joni o wi gurmel mbimnama o wi jarani kadi wiya aɗa yiɗimi par ce que yinma ha gasi nder fofti ɗum noon kanko Yaya Gadio mbiɗa salminamo kadi mbiɗa wiyamo émission makko kadi koko émission makko dendagal kadi bandiraɓe woni Ibrahima Sy to Bamako guiɗo Saydou Yagoubou Mamadou Oumar Abdoul Kawel ko gorko ñeño mo bonnani ñeñagude mo wona haasid andi so neɗɗo woni haasido ban gonɗo o fewani kadi eɗen beltinomo émission he mbiɗa weltini kadi suhaɓam e émission he wona awdi bohor Samba Soulou bohor Amadou Ali Goumme Sanga Diara kanko e ɓiñiraɓe makko e dendagal bappalinaɓe foof e dendagal damga foof ne futino da jeeri ndi e dande maayo somo limti tan mi juumat donc kala to garmi hen ko ɗon jeeyami e dendagal ɓi deyniyanke ɓi jaalalo kono mi jiita ɗo Amar Abdoulaye Demba gata Demba Djidja Ali Malika ko tan tigi ñoɗo sawa ñoɗo balal bamma sawa ñoɗo nago hoore koto pegel coni ñaado gorko jaalalo guili ni yiɗimi ha hande meeɗa retraité caggal mi wima ba kono mi jiitan ɗo Ama Tengela Ama Diaɗi Samba Jombali janga sulugo ɓeside o sow lawa lomtotoɗo galle bamum o babaɗa ne andi guila mayani Tengela Ama Diaɗi ne andi lomtoto ɗum guila mayani omo andi ko Ama Tengela lomtotomo ko lomti galle Tengela Ama Diaɗi koto o bonnani kanko mi ko biyeteɗo dewal sawa laamu yara jaam koɗi Tengel o adde debbo kay wonani woni ko jasde bandu men gonga kewi noon o wiyete dede Tengel Ama Diaɗi Samba Jombali janga sulugo gasir dow sallah min wiyatamo dewal sawa laamu
jaggi noon Ablaye jarama wallahi siftine men ko Ablaye jarama won ɗo de hadisa hakkillaji duttima diaspora kenɗe Ablaye jarama ɗo Ablaye jarama o yahara ɗo mi salmini ɗo yete la Lion de Milan Aïcha Jiggo gorko mo Paté Gallo du moins debbo mo Paté Gallo eɗen calmina joom galle makko Bamba Alaji Dambay so wiyama Aïcha Jiggo noon ko secrétaire général de CNI toon do leydi Italie ɗum addani mi wiidemo la Lion de Milan kadi ko debbo dariɗo dadiɗo kadi jiɗɗo kooliɗo kadi mo Macky Sall yiɗi kadi hooli on woni tigui tigui la Lion de Milan Aïcha Djigo debbo mo Paté Gallo wuuro Alaji Mamadou Lamine Seydi sama jogo Demba Hammadou Biras Boubou Modou eɗen calminamo no fewi eɗen juuromo toon to Italie ɗo ɗo Abdoulaye jarama o yaara machallah Amina Ndiaye tey moom bu ma la jàppee day saf lu tax tey ñëwoo ɗum noon Amina Ndiaye eɗen calminamo eɗen juuromo debbo mo Agnam Goli e calminamo no fewi eɗen juuromo ko noonne kadi calminirten Aliou Kanté directeur de programme DSTV gonɗo to yete dule meɗen Fouta Kumbaɗo tawi kadi koɗo wiyete mana ndendori kaƴƴum ayɗo kalɗe ndendori kaƴƴum ɗum mi siftoriɗo yete Maba Joɗɗo won woni Mabal Fayido kewi wiidemo ni Mamadou Harouna Sangot gorko mo ndendori kaƴel kono ko to to États-Unis d'Amérique gorko Maba Joɗɗo jontaɗo bande ko sehilam no fewi jiɗɗumi kadi korsiɗɗumi eɗen calminamo no fewi eɗen juuromo noon calminirten dental groupe WhatsApp yiɗɓe hooliɓe irri jaaɓi kooli holi on Harouna Gallo Dialalo Ba maire commune mo Gamaji Sare gorko mo Namarel beeli leen dendagal groupe makko wonɓe toon debbo hen e gorko hen hande dariɓe ina jaaɓi ina kooli ina irri ina jaaɓi ina kettimo no fewi kanko Harouna Gallo Dialalo musidɓe yiɗɓe woɗɗuɓe ɓadiɓe foof kamɓe fof en deniniɓe tan en calminiɓe tawi kadi ko émission Demba Sow heewi ƴowde ɗo kala e saaha mo mbiyeten Faawru Fouta tawi koye nder télévision meɗen la DSTV Diaspora Sénégal TV Ba Mouhamadou Amadou Ceɗɗol gorko mo Madina Gounas gonɗo e foftere muɗum ɗo e leydi Sénégal tawi kañum ardi dental fulɓe Afrique tam tawi ko dental groupe WhatsApp fulɓe Afrique kanko jogui guinol ngol kanko jogui ɗoworgal ngal gorko pulɓuru noon cuusɗo sias jontaɗo gonguinte kadi Ba Mouhamadou Amadou Ceɗɗo eɗen calmini on fewi eɗen juuroma ko noonne kadi calminirten secrétaire général ko dental fulɓe Afrique woni Abou Bacca Buuɗi An min wiyata ministre de conseiller min calmini min jorimama ɗo ɗo hande Demba Abou Sow addi invité de marque tawi kadi ko Hadi Guisse gurmen Songa Diara ɗo noon min calminirtuma noon Abou Bacca Buuɗi An ministre de conseiller wondude Ba Mouhamadou Amadou Ceɗɗil président dental fulɓe Afrique ko noonne kadi Abdoulaye Diallo guiɗo leñol kerjinowo en calmini en juurima Mamadou Lamine Seck kañumne kadi ardi dental kadi fulɓe yiɗɓe Afrique kono noon o woni ko to Hollande kañumne e vraiment ko goƴaɗo leñol mum jiɗɗo leñol mum jingowo ne kadi e kirjinowo gandinowo pamminowo
ɗum noon Mamadou Lamine Seck min calmini min juurimama to gonɗa ene gonirɗa professeur Baba Abdoul Mbaye toon to Belgique min calmini min juurimama professeur kadi Bocara Dieng machallah fulɓe manka ko professeur aji kala hen mo jiiɗa ina jogui talent ina jogui tigui rigui ko wawi jangguinde beele ɓiɓɓe julɓe ina naftoro ɗum noon professeur Bocara Dieng min wiyatamo tan jam weyde makka weyde ɓiɗo weyde gorko kadi mo kasque kono noon ko tout tawete États-Unis d'Amérique guiɗam noon no fewi gurmir sehilam Bocara Dieng min calmini noon min juurimama an e wondiɓe maɗa ɗum noon gurmir Songa Diara ɓoyata émission men gasa wasata Samba rokka min signe émission natti wuɗude gas inchallahu taala en keɗima signe o aduna Allah jarama on jarama gurmel Songa Diara wonno ga ko Demba Abou Sow